assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko salminde e juurade e arde jokkude windande nde nane taw ordinateur o taw courant o yinno ko gasde kulmi noon hade taƴirde on donc on andude ko yeteno ko joni en garino haa ɗo ne wayno en garino haa ɗo ko Deel Jubriya Nunarak ɗo woni duniya. sa waɗi duniya ko ni windirte, diine ko ni windirte. duniya ko Deel Juburna Jubriya Alif taƴƴo. ndeke noon oɗo Deel gonɗo e duniya o monga e Deel duniya he. ɗo ko Deel diine, ɗo ko Deel duniya. ay ɗo henne ko Nunarak, kono ɗo ko Juburna koɓe gootum. ay Nunarak ko so wattindima noon wiyete, hatta kañum woni Juburna oɗo. a faami ɗon de. ay oɗo Jubriya gonɗo e diine kanko woni e nder duniya mon ga. nde ko noon duniya o diine ene mofti e nder makko atinani. duniya o ko hen diine ma o wiya ya golu ɗum, ko hen ndewata Allah, kadi ko hen gofata Allah o duniya. joni noon sa rendini diine oɗo kañum e duniya oɗo, so rendi o rokkatma ko 129 tonganma Latif oɗo jahoɗo o. joni noon sen mbaɗi ndeni Alif lam ay lam ɗa koyngal ngal ay Allahu nani. ay Allahu de yaltiɗo atinani Allahu nan ɗon. joni noon ɗo mbatta ɗa koyngal ngal faworɗo ha ganda ko Allah woni Latifu, wadde o fuɗɗiri koye 9 limore haaɗi koye 9. ɗum saabi Alif o ari naatti e ha saqiru he, natti weede ha saqiru innira 9 watta harfeere innira ɗa koyngal. ay joni noon e nder hen o addanma ɗum ɗo henne fa jorɗo. ɗo henne ko Jubriya. holluma noon joni ɗa koyngal ngal ɗo e Jubriya oɗo e fa jorɗo oɗo, ɗum ɗo henne so rendi rokkatma ko 9 e 9 mofti 9 e 9 ɗum tongi inde Allah jangeteɗe gamen gaade. ɗo woni sa indi inde Latif nde tuggiɗo fayɗo, ɗum woni 9 ɗe mi hollinomo ɗo henne Alif oɗo e lam o
ha saqiru o ɗo wonno inde Allahu nde joni garɗa pawɗa hen allif oɗo keɓɗa laɗifu woni allaɗifu ay wonti allaɗifu ay wonti hen kadi allaɗifu ari mbaɗen dani hade men jiiɓodirde e konngol mbimami allif nani laam nani laam goɗɗo o nani on saha ha saqiru o woni ɗo inde Allahu nde dari aɗeni joni noon mbatten ɗum ga hade men jiiɓodirde e haala allif o nani laam o nani ay ha saqiru o nani ko ɗo wonno Allahu joni noon ɗo ɗakoyngal ɗo fay jubriya ɗo jubriya gonɗo ɗo e faa jorɗo gonɗo ɗo ɗum woni ɗaɗifo tongan ma tuggiɗo faade ɗo ɗum woni capanɗe jeenayi inɗe Allah ɗe mbiyeɗa ya waɗe kurus he kala he inde Allah noon e limore muɗum nde jiɗɗa gollodirde Allah nde ay indirano tan kadi Allah ɗiifu Allah on tan suuɗi wadde ko Allah woni laɗif e dendagal inɗe ɗe foftiden ndi joni noon a famirinda ni joni noon sa wi Allah ɗiifu oɗo Allah ɗiifu baɗo ni o tongantuma ko sa waɗindani gotel nani ƴetta ɗo capanɗe jeegom wonaga ay mbaya ɗo henne mak nun ay mak ay nani mak nun ay maknun nani fayakun ay fayakun ke wogay ala urti usiya ay arkef ay maknun fayakun ay fayakun ayde yaltani ɗo henne joni noon laɗif wonno ko 129 wonno laɗif ɓeyduɗa hen ay ɗo yo laɗif o ko ɗum ɗo ɓeydi hen alif laamo ɗum woni 30 mbiya pilis 31 laamo e allifo ay 31 nani ɓeyda hen mbiya kadi pilis ɓeyda hen karfeje ɗe mbiya 1 2 3 4 5 6 mbiya mi ɓeyda hen 6 ay mi renndi ɗum lawa gotol rokkami 160 ay ɗo henne woni la ilaha illallah 160 sa watti hen lamtolal ngal kono ko la ilaha
illallah ɗum ɗo tongata ko 160 160 sa windi allahu ko 66 muhammadu ko 92 so rendi mbatta hen 4 allahu mbatta hen 4 muhammad wona 8 arta wonta 166 wona la ilaha illallah wada kaɗen ɗo amin juuliya kaɗen ɗo wasalam ko musidɓe mon giɗo mon saabu Allah ya yali ko Sénégal alhamdulillahi bi alamin on jarama wasalam